On jaram. Jaram ko. Nala ga. Alhamdulillah. Ko jaray mi fala yude. Jaray? Ko ri ko jam. Ko jam tu ko jam tu. Mi fala me yide. Ko ni ko jam tu? Lata na ko jam tu. Oh. Jaray. Na. Ayo. Fia mintu. Kondun. Kono yudo. Ko yudo konko dum. Ko hombo ni odo. Ko fi onono la lando na radi. Hontu ta fukiti da bay minye warali da yade nokugo. Mi do fok mede fokiti yaltugo. Mi da no fokiti yaltugo bay naka de sudo do natude. Ko mi wi ko honto won do e yahudi. Mede yade li. Pourquoi? Ko bay no welala. Eh an ko si ka fotu den do hakkel jonjon feji kan her sudo. Ye. Nani betaw o yi o telephone nan o yi ko mi bormi ko o mes tum pop ko o sonnila ko kanko so danila o non tigi de sande wonde o lando to lan konto mitti buudi ka ala dum pop ko do jonnatal o nande ko non gono wodo la wadande hay fus ko ndo la wadande la alla wadi non be bi wadana wala mi jokka e do ko min ko mi modi magoy hay si ko modi angoy do wadde ko duwa do wadde ko What the hell is that? Bebe modi acci en antigi dandi ko am urani ni ka voilà mai yarai beto saunge am ko fa indi ande hay ka hundu ko mo do nande yarai ko mingoy kera wodo mari fune mi anda ko non dari yeso dar nam beto bebe te wado discours ade maler kala mai fi alla nya desole ko ni anya belance anda jango si mebo itaka La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dum do hewto e bappay. Dum do si Allah lan do jabi. Dum do hewto e bappay. Dum do subhanallah.